travodendudel ha tonto dum mol zambabren pewa raniren pewa umado ha sinchumal savelam ko der ferde lewra ko buri tawara roden donc wadde medina sande dum wadde min chubi dum ina way wonde notango gure ferle de fof tay sobe ngari e der henen kambe jogoto tigrigi kongol wala jibunde ferlankobe e on saha be gona jahri gebe taw ben mba wetade chalel no dum ene jaye sababu subabe non de tawno ko tufne de don tufne nonen go sa tayina hando arno do ene saha nde yorngo fudi dum linde ma tawdo ko tufnde ayi nayidi en ayi ummibe bangiyo bang na ngari ko do ndewar ko do taccirta ko do tigrigi mbawata yi abitorade ko do ndiyen waddo min bi do so min ngari do min bay dañi ko min goytani do en fudan kobe min bay dañi ko min goytani do en ferlan kobe ini jaay ko min chubi ferlo ngam andu tigrigi hol e on sahol ko wonar faanda da min def yaa dum non a haali dum joni ko dum jogorno wonde namde lamdi malken jaayndi yankobe so tawi en jehi tawoyde gure goddetiide teeru baade ni yenna ene gasa mato faandara nde wonata ko mbele e yewtere nde so gasi mbele ardibe leydi ndi ene baaba yoltande be hujjaaji mabbe ko wayno to bangel laabi to wayno to bangé ndiyam to bangé ndoyam woni électricité to bangé téléphone sabu de do buru fof ene jogode don cadele maté de don jawtuma en jawtu dum do yenna mbele ne waawa yoltande be dum hujjaaji moji namnal ma wadi fayde e ko dum ni woni sababu to tegginde yewtere nde yenne wadan dum anniversaire ko tubaako wi anniversaire kon non en ko jogade kongol ɓen ɓe ngala kongol yidde wonandeɓe tigirigi jokkorgol fewde ɓen ɓe ganduɗa en on sa eɗen ɗamin kongol wawde joktanden walla safrandeɓe satte go min e nder hirdahal pular so wurtima seeɗa tan dokka kam animation hirdahal pular wona mbeɗa waɗa animé pour weltini pitali mum ko animation jaaduɗo e temuji ko keɗiɗa musique ko foof sa waɗi trois tan plagu ɗi mbaɗaɓe nder hen yaade sous thème ganduɗa sous entendi maɗe gartite e nder neɗɗagal ma gam hollude yimɓeɓe henne neɗɗo kala komo wawi wadde omo wawi yaadinde henen tem tawa aduna no naftorande hen ɗum addinde min gari ga enne ndemin nomin mbaɗanno kala hitande par ce que si ƴeewi ka toto min cafri ndiyam mum mais aynumade min cafri ndiyam mum par ce que aynumade haada men yaltuttai ko min dañaniɓe ko gandani tiwo ummotoɗo gasimbira ha yettoto henne monsieur le questeur à l'assemblée nationale gawriia kañum waɗi branché automatiquement c'est grâce à lem par ce que min gari min goni kongol mabɓe aɗa wawi wadde a wawa wadde jani en kam so wi aɗa wawi wadde sa wi anani oyon wawi wadde o waɗi vi donc min addi amen ɗo e ferlo goo caɗel nayi nan saɗede ɓurde sattude ko saɗede laaɓi saɗede ɓurde sattude ferlo ko saɗede cellal saɓede ɓurde sattude ko saɗede ganduɗa henne ko mbiyaten ko henne jangde saɗede ɓurde sattude ko saɗede ndiyam ɗeɗo caɗele foof noon enne komin mbaɗa ɗum comme no annama panel ni min jewtida yimɓe ɓen mbaɗa gooɓe jiiɗo table ronde caɗele kaale on ji hanki jamma hiraɗo hen ko pinal yaltinaɗo pinal mo wi pinal noon haalat ko wonki ferlo haalat ko ferlo ko ɗo tan ɓe keddi nder pinal men anando sa naati wuuro soogi tan walla goɗɗo naati diwan men tan ene gasa waylo seeɗa ma ɓuura wonde kono kamɓe saari mabɓe ha joni ɓe keddi nder henen nde pinal ngal yaltina nde ko jarribade leñol ngol wawa andude hoore mum kono holko woni caɗele leñol ngo ɗo nde min jeeyi ha weete mum ɗe min mbaɗi ko coftal ɓalli neɗɗo wawi hisde cellule taw waɗani coftal ɓalli l'esprit saint ɓuuri ganduɗani hunde foof ɗum tagui min mbaɗinone joni noon en e nder henen ayiɗo cérémonie o fi e nder henen ko pour fottude les autorités ɓe gara ɓe tawtere monsieur le sous préfet ayi nanɗo ari holko woto ummi o ummi ko ha wuuro soogi e nder commune makko oogo holko saabi ari ɗo hen o ñalde amen gulekki o ñalde amen poussiére o ñalde amen pour holɗum beele ma won porteur des voix des sans voix so yeehi o anda tigui rigui ahan wona bureau ji ɗi tan min jooɗi min nana min jaaha sirlotene iya des bonnes actes de volontaire kañumene c'est des acteurs de développement nane nokkuji henne donc il faut min tawtoyde ayiɗo henne projet ji goɗɗi ne gari ɗo henne démonstration hol noon yam laamɗam heɓorto tawi force ngal yam laamɗam heɓorto holno ne tewotto ritu woni ñabbude ayi ɗum ɗo henne waɗama démonstra ɗum ko jangguinde l'approche de la communication enen mbaɗa so weeti noon en so wiyama ñalawma ɗiɗam ɗu kane mbaɗ ko wat débat des questions et des réponses suscité on débat yimɓe ganda hol caɗele ferlo wona jooɗa tan aɗa aɗa jooɗi toon aɗa haala no ferlalaɗe on parle kadi e nder henene c'est une occasion pour yewtude mes confrères les journalistes kala ɗo ɓe mbawi wonde aduna he mi noddam ɓe gara par ce que ne gasa won gueɗal ngal mbawi ittande kam goɗɗo mbawi ittande sa wiyama joni yaya ferlo
jarnanim kono so amasi wi ahmed wadum do arar ferlo ko metcalma ko metcalam fa voni dum adi journaliste du senegal fu nan do poti je remercie au passage ani tabe parce que poti bayen so min ganda ummin tabe ngari ngopi aji men fonno be yadin men ngari kurol dum woytanade population wu tande population won kedal donc dum woni formen ko dum woni atumen ko dum woni mission mo famani mission men nonen hewani tigiri bamtade kono so fami mission menen ko mbiyam ko wayne ko enen goni jokkorgol bamtare e wawde woytanade be cadele mabbe sabu do en hando ayi sa jeedum do tan temdere papier ne yalta do en monsieur ba wota sadende kala en fu ngana en nawi halde en suube so tawa wa gasum donc dum woni mission menen ko dum kadi jey fanda der henen ko dum kadi c'est une façon de ko wira ko ne football en tout na ko mo ci pato ay ko renti do ko ay hay ginnaabe ngari kirnana ornana kinina be ngari donc c'est les artistes artistes uyde no ko be ngoni no ngonirda porteur voix ngana waade habanen kamene so be ngari be jimi na hilifabe men be kedima ma ngannu daga cadel de ne force sa frère c'est bon non djibi dem ngonden do koy madina sande ngonnoden koy anniversaire émission hirdi halplan ngonda ko musulbe meden amadou ali aussi gono to rts matam gorko mo dal haare kanyum wadatu kon non jaydi yanke so tawi ari e gure bari ni ala sago ƴewa hol cadele gure de dum non ene jiya e cadele de halnande gongo haali dumen kon won cadele godde ngodi ko wayno to bangi jangde en ji o do école gondo do yen adana film mom école ko classe goto woni hen ko suudu jangirde wotiru woni hen kon suudu jangirde ndu kala suuji didi ene jangde hen yeru mbiyen sem 1 e sem 2 ne jangde hen te ko jangino goto be jogi kanko di directeur école kanko kadi janginta sukabe jangobe dobe o jogo sem 2 ben gar sem 1 ara subaka kiki de sem 2 ara dum non ene nyaaga ko wayno iya woni inspection d'académie debbe juni tobe ƴewa dum do holno wadira sabu lambangu nan do hen kambe ben do gure goddo to ko se nan do hen be gar be balla waji be to bangi jangde mum men waba jangire dum feewi jom wuro woni galle wonani o do galle ko kanyum woni wuro ko be badi hen ko be madanno hen heddi ko laamu ngu walla be taw ko gonga mbele sukabe men baawa jangude no hanirtini ene woddi ebe goddi godron hakke kiloji jeegum walla jeedidi nan ton so be tawi be jeehi ha college be jar ko tantiaade ko tobe continuity jangde mabbe non ko dum woni ko jinduden halde video enen ngadden ngadden participation meden ko wadaf do ko dum non ayi tan su di men Amadou Sow Arsène Ndiaye e wonde o mo ganda hore mako Demba Mamma wonde o mo ganda hore mako Mamadou Samba Tokosel Hamidou Ndiaye wonde o mo ganda hore mako Mariam Lam Daoudou Diop Harouna Ndiaye Mamadou Sy dum non hade men arde mabbe to bangi jogorbe yettude kongudi e dow inde parent o man garen joni kadi ko gantu wonde Aboulo jinnodo arde haado kon non hay tawi Abou Arane dem
ba belam photo do ha moje yo